Alam terti ke ande kadi fala do mimi walna ibe ben ko mi ko famine ala na ndo ala fala on yenna do ana to frontier ko hajumo ko dum andira do yennugol yimbe wadugol si gadi impetiji onon burdo woy do monanimo andi sago yimbe be ko be won ko falda do sago ma kere mi mara droit voyage go nana wobbe na tu vas avec qui t'en va kono woni benga kako woni mbudi andi c'est même ni tu vas avec qui il faut dire tu vas avec le PDG de Six Avenue. Non mais est-ce que be mari droit landa go lando où est le mal dans ça? Hein? Qu'est-ce qui les dérange? Les ennemis jurés yimbe wuri dabe ara ko aybe mais est-ce que no droit la landa de compte mi yata est-ce qu'ils sont les droits de ça mais non ala yeti ke be wombe landa de ba adna no foti no foti de billahi a wona ni adna no woni ko wone min mi yalta e Afrique de l'Ouest ha wattere ben sina mi egga andi Afrique foko Afrique on Afrique telen to Afrique no sedi hande mi do nyami do hamburger e mawdo ko hani mi wela tere ben ko lunkum on tigi nyama hamburger tati lega harata enen ko burger on na hamburger do on tigi sofini do hamburger tere ben ko lunkum tay no niwi e madre litre mi o yala o yala yarde bilata lan kontu de di mbudi di général Mamadi Doumbouya fandi mi da kono général fande to ma harna men yebade sendi tambe menen abonné be ni blogger ko barkina o memi wano dido o jungo Mamadi Doumbouya safala doga do ba opposant jo ha pantalon ma seko tere ben ko lonko ko beta ka patriote jo anga fo da en bodi ayoto be so dantama ko gonga général Doumbouya wi tum ho 10.000 euros 5.000 euros 50.000 euros 100.000 euros e nano yimbe ben jokkatam joni be sengoto kan jonata dum dom ben ko e mi lima sida yaltina ijang e kowa sida mema mbude jungo mabbe jonno yimbe be foko dabbere yalti piran do patriote yo piru 15 ans no pirede do hani marshal men yalti e gere mo lannata o fuck you man men non ko yalla ko garato me woni de men abonné mamen gadan gota la to be fenanalima abimi wala ma do video Donald Trump mi wolando be angere hakkude ni Allah Mahmoud wiibe Donald Trump mi nani mo ina yimbe be how are you where you from ayolandi ke be on to from woni mabbe andi fenobe no America do yimbe fenobe be nanta angele mi geri yo be nano angele amironki abo mi wala ma do video mi mon time o tere ben kullunku mi wona goy mo ne yimbe be kono Donald Trump décidi abo mi wala ma do video abo mi wala décidi o artira people geri yo be nano angela mi abo mi wala ma do video mi mon do ngawo yo Allah wallube minne Allah walla on don ka jaraniri don fatti jonno mijiti accino mi landoma Mamoudou wala hakkunde may Allah arna hakkunde may enen dido jonnon a habidi e Doumbouya Donald Trump artiri ma lagine dardo nan ay video ay Amerique ndardo Mamoudou mi olete woni burkili dum ko onto ko burkili Mamoudou burkili kayite ton burkili den non ko sera woni be ar New York ko wiete burkili New York be nangataake kambe woddi dum wala burkili ko e New York ka burkili na e New York ko eta go kon na New York si be arno New York be nangatana ko burkili be ar be wona New York wala be wona Harlem don be nangataake don ko sans problème ko burkili dum ko sera woni ana inde New York no ko na New York ben non ko serindibe no ben ko kambe wadi ha nanga dandi menen bibbe amen men fo hino New York yalla dandu Donald Trump inde artira ben don haraji donc burkili na New York ko dandi non wobbe inni sinama Donald Trump sinni artina e wobbe ibe do yai wali do suddi da isigade ciudaje do no wala de kasudo be anda ko jango men wala de fi hawari yo tere be ko loko burki abbe wala video mi Donald Trump wata artirde yano be Nicaragua be mbudi no nabora Nicaragua ande ko nyamane wobbe wujju anda pay ko ngo wujju no mbudi mala wala mi do wirdani mo ka jikiri wal ando do mi wirdi inde Allah e makko yido décidi mi minta problème say bebe min no hulila Mamoudou min ko je suis dangereux min si mi paygol ka ayali anki police jommo diwna
ayo darke so an wo kon mi wondi o panique o ronki jedda passeport ango permitti jikri wongal watti ka jifa woni te très fort ton bagage e lourd menen sina menen accani tagade horendi leydi men bonna adna menen hay lambe ben no teddini ala donc faut comprendre les choses kono ngandi ton ay menen hay burkili watta paradis na me ya ay menen ko lagine no mapini me nda mamadou ndari ko feddi kon burkili ngay hol yormi ha ndare hino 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 jone hino koy be wullu de ma burkin kadi fuddama nangede burkin kadi fuddama nangede eno mapi non alla dande dandana nan menen tong indu men fena ma men wola gonga menen men meda yaade America kono woni ton menen men nganda ton men nganda New York kono ngandi Brooklyn walla Boston walla Atlanta kono ngandi America no walori menen mamudu amedi yaade America menen men nganda to men sedi dira Brooklyn e Californie e New York e Boston e ananal be na wo Brooklyn mi anda ko yonto won be fala ma ukade a patron be fala mi bombarda be no mene men anda to e ko fe iko men no wata wonirde wo bonoji din ko wondu sera ndu nangete kambe en don to Brooklyn woni kono Brooklyn ko telen da woniri New York ko da woniri be nangata ke be no New York e be New York ko be jodo o yo ngar New York ko fo africain ko do jettana garantie torki alla infatti alla kala yenno de la won New York alla be nangi ara ko be melote kala ndardo lando won New York partage ali video ango torki alla infatti alla yo be nangi ara be nangi makadi be melote te be adira judde nka ba mi do ani on ko boni so ngani ani kelan ko boni ko mi mburi on fetude no kala ndardo la yenni la tayonti ko New York woni ma der doara ko der America rewda parce que yimbe be ber sata mi no mi do ani on ko boni mi do boni buri mamadi dumbuya mi halna dungal min monofala min sagwanga min sibe fijiri la simi toranta ko be ko boni ale ko dum burata jabagol en wa jodade na mi fene konde be yaya America fala bonu de sale be ande e puis be yabe beppa julide ne hande hewa fen do ante be yaka église je fuitu gol to yimbe nene windi do hore mun cioci be fala mi wolu ko wadi ko be fala mi wolu wabbe ne do watti hore mun hubi gorkoti debboti du fo mi do andi mi son fijiri la mi wola na yimbe fenobe worbe wattitibe rewbe min son fijiri la mi holla jikku bongo no way jodade yenno mi commentaire on feti amin yalla be nango kala mi jani lanko boni alla be nangum andi ani kala ko boni mi andi ani kam ben mbi partout defter ne no wi ko ya fondir nati ngal janna se ngaldi lorindir gole lorindiray ça c'est quoi non si ko de be wadi na on ko wela taw ça c'est quoi ça kala yennu de la wondo New York itewi je suis poli parce que onon ko wela taw ko fo ko yimbe be wada ngondu mi nami mi accanta e woto min kala yennu de la mi andi anto mako boni ci debbo jombaado ci debbo jemraado nati ka pazan komanti yennila alla e modi ma jombu jiwogo heba sina ci clair parce que ono o yida ko mo janio ko do wala ko yi inna nganti ginya mi me acaka do mi saga yimbe be wobbe ko yomono yimbe hudabe in kala yenno la mi do anto mako boni toro alla yalla metro jawe hore ma tereng alla ya hebu susi bisu wal tappe alla ya jawe welo rundu fere nata min ko dem peji to mi yalanto ay be ambe hombo bi babba yalanto ganyo mun ko mo min ganyo e batala wal yeso ay mi si don prepare fi gollugol jikku bongo tan ko mi woni nomba wa yeso mo parce que ko do wata anante ba yennamo min mo yennila yenne ben ko ajay dum ay min mi laba ka sakko jikku moja ala donc artu do no way men noddude kala melotado judde ngaddira ba ware ko yennodo men c'est ça mi hajo ngala innugol do yimbe ko sibbe walla na sibbe rewa mani ka ma fulbe ma soso ma kisi ma landuma kala yennudo lan ko intorto ala be habbe be artire point bar mi dokka getoro mawdo ino kami woni
Abu Umar miɗo yiɗuma an ka giɗo awa gite torki Allah lata anu yalla sokku baraje makko wallahi we nde ñande waddanulan ɗo 60,000 francs CFA haymi miijaki na ya lawol aéroport neɗɗo moƴƴo mi waɗal ɗum noon kadi kay fiyo yimɓe okkoran goɗɗum miɗo mari komi ñama o yi kan kala blogueur jo guinejo heɓo ɗiɗo lewrare on tigui wuuri donc voilà Mamadi Doumbouya ɓeydi wano ɗiɗo 10 o waɗanɗomo ɗum ɗon o waɗanimo golle yalla sokku baraje makko dardina on tigui Mamoudou laway lotade ndiya wulɗan ka Mamoudou ndiya ay noon ko joɗɗindami ka jullere konda jullere bo sayne nayi yeno ɗum wallilan vrai fay ko sare ka avion walari lan heɗade ton arrahmani allamal qouran hari no deeƴi fay ko sare donc min mi arno ndargol seeɗa e jang yalla ɓeydu jamma kere ko min tuwa accataɗo an ɗum ɗo ko fima o woy min mi ala wonde ɗo mi tuwa nara ko honno wala min tigi ko leere goto acci noon on tigi no wawi pottinde kum tabun ɗo walo ɗo seeɗa ka tappiɗo ka ɗo kala ko a waɗari ɗo o haray ko a falaka e Allah a fala e mutude goɗɗo mi invitata yimɓe minen moɓɓe ɗo e himɓe beleyo gasi feno y a pas de problème min tigi mi wayinto toɓe ɗo woni moyen de fala kadi moyen de 8 minutes ara e seediɗo musidɓe ari waɗen ɗo 8 minutes ɗo no siya saka kadi sare nde ɓe wawma ɗaɓɓin ɓe nawla noddande takinaɓe ko sare janggo ɓe niwoɓe min découvre e otoje ɓurde ɗen serde ar wone 8 minutes ya fiyalla 8 minutes tum fiyalla minute jeego ar tun seeɗa ni jottoɗa gokkoni tam jeeje salɗa tu es champion mon frère respect à toi merci beaucoup min andi miɗo yiɗuma a yiɗi jiɗuɗoma a yiɗi kadi jiɗoma da ɓurani lan hay hoore andi fiyonde min kala jonnowo lambuɗi miɗo yiɗi kono noon min mi meeɗama jonnude mbuuɗi fay ko sare min ko sabu ma waɗi ami ari ko cuñci mi wattatama e janggo beppinay ɗo collection oy labato cuñci mi jonnatama wattuɗa 6 avenue shop le pd 6 avenue andi 6 avenue depuis fuɗɗi heɓude collaborateur are heɓade sifa ma te bien sapé yimɓe ɓen no lando on tomi woni o ganda on tomi woni ɗuma laban na sama kala min ɓorna yimɓe ɓe min ƴetta question keɗɗi waɗɗa min lanka pale Mohamed 5 hande ko min e Doumbouya ñalli ɗo noon hawti ko Mohamed 6 ɗo na Mohamed 5 joni ko Mohamed 6 minen ko noon min yarata ko seeɗa seeɗa bon Allah ta on nawnu minen vraiment je vous valide ta goto woni moni hay goto inchallah wiɗen ɗo hollugol ɗon piiji labaɗi piiji fotuɗi kadi si Allah walan ɗon jaaɓi janggo mi yaltinina on vidéo mo meeɗa yiide siga mum ari ɗo haadi kubiya haadi kubiya mi wolama hande wettam ñamal 1000 € honto haadi kubiya inomo ɗo a yaal kerje ɗen hande mi wolama 1000 € patron haadi kubiya tere ɓen kullu jomo barki ñama 1000 € hande si weta pa fro haadi kubiya andi ko ɓen takon ta flafla ɓe wi Dieu n'a pas de limite miɗo andi ɗo min miɗo janggi hunde wotere haadi kubiya ko ɓe innata ko si sadaka ay ko jiwina tego ɗo rugi mo alfaari ko fiancé am en divorce no joni o weltano o jokkimi tum mo signino innimo yo selan ayo jom andi mi haalnima minen ko ɓe ibadu min kala mo mi yiiɗo tawi ko ɓarindotoɗo lam yaye mi wola fima ko mimi ala limite haadi kubiya ta flafla Dieu n'a pas limite mais noon haadi kubiya min aduna on himo jannilan hunde wotere neɗɗo moƴƴo ko e makko tum mi ɓuuri fellutude sadaka lannata jawdi julɗo o kayde kanko so sodanay ko waɗanta yimɓe ɓe kon fof e ko waɗi kon fof tawi tun hara sadaka lannayno jawdi julɗo harene kanko hay fuu so heddora ta flafla donc avec haadi kubiya je te dis Dieu n'a pas de limite joni haadi kubiya mi gayni yewtude kadi e miñamma depuis États-Unis bagage ji koli makko on hino en route no yahde donc kanko inni men kadi somi yiwi ɗo min innumo honno ɓuuɓa e jippa noon ley toon ɓuuɓa e jip ta flafla donc haray kankadi men waɗamo toon big up depuis New York Allah taw tawre e artirte ɓen ay haadi kubiya mbiɗa weltanima patron mon patron notre patron kanko tun arata 6 avenue sooda ha gasa inna gardlamo ne Allah wallahi peti ya yawgol lakara ko sabu sina nawnare o ko mayde ko noon yarata hay mo hewti maroko ko sabu woɓɓe seppu woɓɓe baki minen ko noon min yarata meɗen ka pale Mohamed 5 2 grand
No, John ko Mohamed si 105 ko ngeuti 6. Bon, que Dieu vous protège les gars. Mingo mi akiti on. Haray ko andi ngolon tun ko nyije soli kono wonki kinno wodi. Haray taflafla. Que Dieu vous protège tous. Je suis de cœur avec vous. Donc haray mi do salmina Mamadou Julde Ba e Baba Alimu bari jodorbe kono akiri yibbe men wonbe men min de paya leñanne sarde quoi fait les 7 heures parce que forever favelo ko gido Aliou Koy Adi Koubia c'est les seules personnes qui se lèvent qui m'envoient l'argent dans mon compte sans que je demande. Waina mi okima ndo fi Allah wonde ga hara hay mi noddi mo jettata min ko wadani lankon gikke ne ay nena mo nodda wada nara mi anda Ay giti nyande mi tawdo ma nge makko ko restaurant to edo jodi joda wallahi ne do wodi be wata bonade joda gol ange yinnugo le jetto kala ko mi faala ko fu wulu goto wallahi ha hande men ya dali nokku go e jetti safara ngam yo pipiru meno pay ko sare de wonɓe darrema ɗo ɓe fof ɓe fof andala ɗeɗo fof no woodi anduɓe no woodi andaɓe ɓe andama est ce que a jaɓe hannde mi worana ɓe kon goni payko sare yeeso maɓɓe ɗo non ɓe yiira yeeso tawde a ɓe yiira yeeso ɗo e yalpe nde sare ɗo hara joni payko sare an kadi ko waɗanta yimɓe ɓen kon e ko waɗanɗa alam min kon min kadi mi wawi wonde ɗum ɗo sa wala donc entre men donc entre men en tout cas dal ça c'est entre andi pullo fota innayi wo manda bono ko Bakary wiyata ndu anno andane no pular mi nandangal joni wona sama kala de gonga wallahi mo anda bono ko Bakary wiyata ndu walla ɓenna mo anda goro juɗayde ɗeɗo woyo mi ñaamo gerto ɓe anda lanko ta kono de ka yawtuɗen ɗa innete ɗe gertoɗe ara ko buuse ɗe lekkis Suisse intayi Suisse nini ko ɗum woni moncude ɗo la ilaha illallah andi nini gerto on ɗum no andi yetoɓe andi kaasi ndiyange honno e busal gerto no fota prix ɗo wallahi ni dari ko soɗɗen kon ɗa fopp minnuma busal gerto e ka e verre ndiyan fof no fota prix ɗo ananalima sa yewtiri doyi hay heɓay harana sans probléme jonna ya fokkiti min tigi mi accitiɓe ɓe mi yami lawto kono noon yiyat haala oɗo inni wo vive CNRD vive Paykou Sarr anga feeta dartiɗo dumboya o yo bo en mo nenini meɗen ɗo donc je vous aime beaucoup meɗen noon nafiyonde meɗen yewtide Paykou Sarr walla meɗen welde Paykou Sarr meɗen min haalata fi laamu de meɗen min haalade fi laamu meɗen ɗo ko min innata ko wonɓe commatito non mi laamuto min tigi komi lamɗo ko laamu voilà Paykou Sarr bon kala yiɗuɗo la yo wirdo astahfirullah laabi temedere donc je vous promets wattu jon tigi no janggi ɗum noon kadi astahfirullah ɗum bonnanta ko jangkante ɗum ɗo andi woɓɓe wata wolde ɗum ɗum bonnanta waɗo allah foti ɓe woɗo ɓe wi ɓe wi o sa hewti Maroc ɗo a wattike ɗum ɗo sa heɓa aldi o a wonta donc vous voyez c'est pour vous les gars nous on se casse pas on est bien que Dieu vous protège ciao ciao